والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد سكرا بنجول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن جوكان جنجر ميدن تفسير القرآن الكريم إن شاء الله إن دون ندر آيات إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعودة daga fuɗɗode mare ma to jomirawo ɗo wiya kanko o luttata bandol gongol o waɗayi ngol nogol famɗiri fu be nogol mawniri fu o wi daga shufu fa'i dow paseto inni ɗum to ɗo ɗum ɗo ruɗɗita konngol yahudanko'en winoɓe nde jomirawo wari misalu be mbubu nder konngol mako nde o yi yaslubhumu zubabu shay'an la yasaqizuhu minhu to sey ɓe wi to no waɗi Allah innata haala mbubu ko mbubu bo yetti o fil ankabuti nder suratul ankabuti o wari ka misalu be cancanɗo fi qawlihi konngol jomirawo wiyata ka masalil ankabuti ittakazat baytan wa inna awhanal buyuti la baytul ankabuti law kanu ya'lamun sey ɓe to no waɗi Allah inna irin bubu en irin cancanɗo en ɗum kan ɗum famɗi mangu Allah ɗum kan ɓuri sembe o inna iri majum qalu sey hamɓe yahudankoen ɓe mbiyata maza arada llahu bi zikri hadhihi al ashya'i al khasisati ɗume on woni ɗume Allah nufoto be innuki kunde hon leskon kon ma yambagi anna Allah tabaraka wa ta'ala yadribu al masala bi hadhihi al ashya'i al haqirati ay ɗum hananayi ma Allah ka e mangu mako o waɗa ka warugo misalu be hunde hon jawni kon kana min haqqihi an yastahiya min zalika wa hani ma Allah kan semta innugo iri ɗum kam e to kan innata ɗum o nden o tagi ɗum a daga o tagi ɗum o waddi ɗum kan hunde tilimde ha mako to ni فنزل سأل جبني آية هذا سبب نزول هذه الآية لو أمت دليل جبا جو آية كادو إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا سوني فرد الله عليهم بقوله يجمر رؤيت يهودا كونغول إمبيتالي بكونغول ما كوندوي إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعودة فما فوقها الله كم ولتتا وشمتنغول ولا هاماكو waɗugo baldol ko ɗum irin ngol nogol famɗir fu daga shuhu be ko faydo muɗum Allahu la yastahi an yumassila ko bil ba'udati jomirawo o luttata o waɗan misalu daga shufu e ko faydo shufu aw bima dunaha be ko yottaki shufu aw bima fawqa be ko ɓuri shufu la yatruku bayana ma fihi min al hikami jomirawo o accata innugo ko woni nder tagle mako ɗeɗo ɗum hikimaji ngam ɓe mbi shufu kala ko Allah tagi nder nyiwa fu ɗum ɗon nder shufugo kala ko nyiwa mari pat kala ko woni nder nyiwa fu to shufugo ɗum mari ɗum to kanjum to goɗɗo hanjum wiyata famɗugo shufu man to ba Allah famɗiri shufu man o andi no o tagiri ko woni nder nyiwa nder maago to nihi fa amma allazina amanu amma ɓe nuɗɗinɓe wa ya'lamuna ɓe ɗon andi annahu ballol ngol almasala ballol ngol alhaqqu ɗum gonga asabitu tabutuka alwaqi mo biyahu ukki kan hokkore muɗum min rabbihim gonga ka bo daga jawmiɓe ka ƴefti kala muminijo fu ɗon andi kala ko Allah wiyata fu ɗum hunde on latinde henide handude Allah bo ɗo resande hanninde rese iza daraba almasala bi hadhihi al ashya'i jomirawo fi bandol e hundeji ɗi fannasu qismani yimɓe sey sendogi ɓe ɗiɗi almuminuna ya'lamuna anna almasala waqi'un mawqi'ahu muminin kamɓe ɓe ɗon andi bandol ngol ngol joɗake nokkure magol ngol waɗama ha handi ngol waɗe wa amma alladhina kafaru amma heferɓe fa yaquluna ɓe ɗon mbiya maza arada llahu bi hadha ɗume on Allah mo wiyata e bandol ngol masalan ɗo ɗum tamyizu e mana bi hadha almasali e bandol ngol ay bi hadha almasali ajaba sai jomirawo jaabi o wi to ko waɗi waddata irin o inna hundeji mawɗi be pamari o inna hundeji pamari ɗi hakkilo ɓi adama nangata Allah ɗo waɗa ɗum yudillu bihi bi hadha almasali kasira jomirawo ɗon majjina yimɓe ɗuɓɓe e bandol ngol ɗo anil haqqi wato ɓe majja ɓe acca gongali ko fringa gefera ko ɓe gefera fu to wiyama irin ɗiɗon joɓataɗi nuɗɗintaɗi way hadi bihi kasiran oɗon handita bo muminen ɗuɓɓe minal muminen ɗuɓɓe o handitata litafsidiqihim ngam gonɗinki maɓɓe kala ko Allah wi fu ɓe jaɓi Allah wi ma yudillu bihi wala ko mo majjinirta bandol ngol illa alfasiqina sey wurtiɓe lawol alkharijirani ɗa'ati mana wurtiɓe lawol ɗotonaki Allah la yastahi an yadima masalan jomirawo o luttata
o laato o fiyayi balɗol ko ngole o waɗay balɗol mon o fiyangol. al istihya'u inqibadul abdi inda fi'li ma yu'abbaru bihi ma yu'ayyaru bihi de aw yuzammu bihi fa yatruku dhalika. ko wiyete istihya'u semtugo, semtende kayre woni tagu o nyongo o maɓɓa yeeso ma o haɗa hoore maako huuki kuugal gongal ngal o aybirte ko ngal o felirte, so o acca hunde ngam ta o aybe ta o fele. to ɗo ɓi adama kanjum mari iri majum, kanko oɗon mara oɗon nana semtumum o semtanta hunde kazare wanga wi'e ha ma ko ƴifti, to kanjum wiyete istihya'u ha lunga. to nihi al-inqibadu li karahiyati ma yuzammu bihi, oɗon tamdo mana oɗon tambo o wanya hugo hunde nde o felirte, hadha mustahilun fi haqqillahi tabaraka wa ta'ala. semtende ɗum hunde riwinde ha haqqi Allah. marɗo terde kañum mari semtugo, semtugo ɗum ha ɓernde woni. yowwa to Allah bo wala irin ɗiɗi fu maji nan sifaji mako. to ni qulna mbiɗen lakum qulna mbiɗen ono yimɓe lakum qa'idatun inna kulla sifatin istihala ala Allah tabaraka wa ta'ala idza amanta fiha tajidu laha bidayatan wa nihayatan. kala sifa mana yimɓe ɗon mari qa'ida, kala sifa fu to ni ka ndiwi ka ha Allah, to a luggini ndargo nder maka, a luggini taskitaki, a tawa ka ɗon mari fuɗɗode e timmode. kala sifa ɓe sifa ka riwanake Allah, ka tawatake ha Allah. to a ndaari boɗɗum a tawa sifa man ka wodi fuɗɗode, ka ɗon mari bo ragare. to kala hunde marnde fuɗɗode mari ragare pat nde wala nde sifa Allah. ngam sifa Allah hañum Allah man o wala fuɗɗode o wala ragare, wala no tindinore mako bo laato mara fuɗɗode ko mara ragare. to nihi bidayatuha mustahilatun fi haqqillahi tabaraka wa ta'ala, wi'ugo hunde fuɗɗi ɗon ɗum hunde riwinde ha haqqi Allah. woni hayatuha jaizatun fi haqqihi, wi'ego hunde nde kaza mare kerol mare kaza ɗo bo dagi, mana hanjum wonta bano waɗugo gurdam ɓi adama waɗay ɗam kerol, gurdam duniya waɗay ɗam kerol, hundeji ni o waɗani ɗi kerol, to ɗo bo ɗum jaizu, to yiɗi o waɗa, to yiɗi ta o waɗa. to nihi al-istihya'u al-inqibadu an shay'in yuzammu bihi aw yu'ayyaru bihi fa yarrukahu. ko woni semtende kanjum wonta goɗɗo o maɓɓa gite mako o acca hunde nde o felirte ko hunde nde o aybirte o huwata nde. yarrukuhu huwa nihayatu, accuki en hanjum kerol mare. to a waɗayi hunde hina yinde a yi kerol mare. amma tarku fa yajuzu ala Allah tabaraka wa ta'ala, amma waɗa ko acca ɗon hunde daginde ha Allah. to yiɗi o taga tagle, to ita o tagade, to yiɗi o waɗa hunde aljanna, to ita o waɗaka, to yiɗi o waɗa asama, to yiɗi o waɗayi, to yiɗi o waɗa leddi, to yiɗi o waɗayi. manani Allah kam o wala hunde latinde wajibi dow mako. wodi ɗi wajibi ɗin ko sifaji mako geni kanjum woni wajibi, amma ɗi bo kanjum woni hunde daginde ha mako. wa haythu anna al-kabira la yamna'uhu min fi'li shay'in illa al-haya'u, goɗɗo to mawɗo wala ko haɗata mo hunde sai semtuki, o huray semtugo watta o huwata goɗɗum. li'annahu la yakhafu min ahadin fala yazruhu illa al-haya'u. to mawɗo na wala mo hulata, wala mo hulata, tawi o waɗayi hunde ni semtende haɗata mo gonde, o hulata o huwande o semta. wallahu tabaraka wa ta'ala akbaru min kulli kabirin, jomirawo bo kanko woni mawɗo ɓurduɗo mawnugo dow kala mawɗo fu. allagal istiya fi haqqihi o yofti istiya o inna la yastahi wal muradu at-tarku. yewwa to yiɗi o acca, to yiɗi bo o waɗa. li'annahu la yarrukahu haya'an minhu, o accata hunde ngam semtugo nde, to yiɗi o waɗa nde, to yiɗi bo o acca nde tan. wal kufaru alladhina intaqadu darba al-masali bi hadhihi al-ashya'i al-haqirati lingabawatihim wa ummi qulubihim. hefere bo ko waɗi ɓe gatta ka fe'anago irin balɗi ɗi, ɓe mbi'a ɗi jawni, ɗi hana Allah walwaɗi ngam ɓe humaki en, ɓe ngala hakkilo. nden ɓerɗe maɓɓe bo bumɗe, ɓe ngala basira. to ɓernde wodi basira kam irin ɗum kam ma o yata o taskito ɗum. fa inna hadhihi al-ashya'a al-haqirata hiya aghrabu shay'in mimma khalaqa Allah tabaraka wa ta'ala. hundeji jawni ɗi yimɓe gi'ata ɗi
kanji ɓuri hunde honnide latinde hoɗere nder ko Allah tagi. E mawɗum kam nane mana ko ɗo yi'a ɗum mawɗum, to wodi peeton gokkon kon Allah waɗata ngel pawarel masin, amma ngel ɓuri latago hunde marde koɗako. da tum hokkano ɓi adama ɗum wi'a ɗum sai ka ngel ndara ko woni nder magel sai hayɗini. so tawa kala ko woni nder ɓi adama be ko woni nder dabbaji mawɗi be ko woni nder tagle mawɗe fu ɗon nder magel. to no ɗum joɗori sai jomijum jo'ini ɗum. nam o fiha min al ajaibi ma laysa fi gayriha. nden kankon peton kon ɗon mari kayefaji latiɗi ngalama ha tana makon. e ko lutti kam mawɗum kam fu misalu jon tan nyiwa, na ko mai ɗo yi'a gite maga to nga yi'e, nda noppi maga, nda koɗo maga mawɗum ɗo yi'e. to shufu bo mo yi'ata nafuru, mo yi'ata hitere shufu. aya ko ɗume hanjum bo kon lata kon peeton ko keftatako to non nder majum ton woni. e bano nder nyiwa ɗon mari ketetti mawɗi, ɗon mari kuje reedu, heñere, kala ko reedu marata funi nyiwa ɗon mari, to shufel ma ɗon mari ɗum. kanjum waɗi bano nyiwa durirta, kangel bo ngel ɗon dura. to ni fa innal ba'udata masalan ma sungari jussatiha fiha kullu udwin fil fili. nyiwa shufel no ngel famɗiri ni, amma kala ko woni nder nyiwa fu ɗon nder magel. wa ziyadatu ha ngel ɗon mari ɓeddari ma ko nyiwa wala. ɗum ɓeddari magel jana hayni ngel ɗon mari bileji ngel firay. ngel ɗon mari bileji magel ɗiɗi ngel firay, nyiwa bo firayna, nyiwa firata. aya shufel ɗon mari ko nyiwa maray. to ni Allahu tabaraka wa ta'ala alladhi qaddara an yakhluqa al-fila wa yakhluqa al-ba'udata wa yurakkiba fiha min al-a'da'i wal mafasili qarra ma fil fili la yujizu shay'un. jomirawo tabaraka wa ta'ala koddirɗo o tagay nyiwa, o tagay bo shufu. nden bo ko woni nder shufu ngu hanjum woɓɓe mbiyata ɓowɗi ko. to ko woni nder nyiwa nga o waɗi ɗum, o waɗi nder kala terɗe gonɗe nder nyiwa fo o waɗi nder ɓongu bo hanjum shufu. to kuuɗo ngal wala ko saldorta mo. ndeni o waɗi nyiwa no nga mawniri ni, nden o waɗi shufel bo no ngel famɗiri ni, sai laati kala ko woni nder nyiwa fu ɗon nder shufel. to ɗo kana wala ko saldorta mo. wa hadha al makhluq alladhi huwa al ba'ud as-saghiru lamma khalaqahu Allahu da'ifan wa khalaqa dhubaba kadhalika da'ifan ja'ala fihi min al jur'ati ma la yuhabu bihi ahadan. da Allah waɗi shufel ngel famɗi, o waɗi mbubu famɗi, to sai o hokki ɗum bo cuusal gongal ha shufu be cuusal gongal ha mbubu, ɗum wala ha komoye. ngam shufu wawata goɗɗo no o mawniri pat ha duniya ɗo shufu yangata mo. mbubu bo si ha ummo dow shoɓe yaha ɓilo dow goɗɗo mawɗo, to mawɗo oɗon meti dow metadon mako, sai shufu wara, sai mbubu wara sai hoɗa dow ton. to a yani kanji ɗi cuusɗi ɗiɗon mari cuusal latingal ngal goɗɗo fu wala. to ni idha tama annasu, to yimɓe moftake, tajidu zubaba yahliqu ala ajfanihim wa ala uyunihim ma shiddati dardihim lahu yuraji'uhum la yubali bihim. ayi yimɓe ɓe moftake sai ngi'a mbubu wari ɗon taroɓe, ɗon wanca dow maɓɓe, nden bo sai hoɗa dow gite. to a fi ɗum a fiɗɗi ɗum ni, to ummake sai ya hoɗa ko dow kinal maɗa, ko dow nini ɗon ganca ɗi kulata, bubel hulata ɗon wanca dow yimɓe, hoɗa dow o farta ngel, ngel dilla ngel ngel hoɗa dow bo. nden bo ha nokkure nde wala no munyira a farta ngel, ɗon ngel hoɗanta ko moye. to ni ngel falaki hatta al muluku, har laamiɓe ma cufi ɗon koɗa dow maɓɓe. hatta al jawabira, to ha halluɓe mana ƴaggiɓe wi'oɓe hoore muɗum wayne, sai to oɗon joɗi caka yimɓe o yiɗa ko moye fu ɗon hulamo, garɗo fu yettatako mo ma. goɗɗo kam to goɗɗo wari mo wari fu yettatako mo sakko wi'a hofnaymo, hokkamo jungo hofnamo, sai ni joɗo hani hofnamo. amma mbubu to wari ha dow gite mako, ha dow tinde mako, ha dow kine mako, ha dow honduko mako. to ni yaqul ba'udu alaihim to shufi singa shufu mbubu fu to singa wala
yaqawul ba'udu alaihim wala yahabuhum yimɓe mawɓe e to a cufel wara sai ɗakko ɓilo dow maako ngel huɗatamo yimɓe fu ɗon kula mo amma cufu to wari sai hoɗa dow maako ha ngatamo fu to ni wal filu wal asadu khalaqahum Allahu fi ghayati ma yakunani min al-quwwati was salamati amma nyiwa be nyaɓu mana rawandu ladde ko mawndu ladde ɗi kanji bo ndano ɗi mawniri ndano ɗi shembiɗiri warakkaba fihimal jubna sai Allah waddi kulol waɗani ɗi a tawata nyiwa nder yimɓe ngari moftake tawa nyiwa ɗum nder maɓɓe a tawatanga ko waɗi nga hulay no nga mawniri ni nga hulay yimɓe cuhel bo no famɗiri ni amma hañum bo hulata yimɓe to ni bihaysu la yatajasarani ala an yadnuwa min annasi ɗi mbawata ɗi cusɗa nyiwa be rawandu ladde ɗi pat ɗi mbawata ɗi cusɗa ɗi ngara ɗi ɓaddu ha yimɓe joɗoto yaskunani fil qifari kanji ɗon joɗo nder ladde wa iza sami'a hassa insanin yafirrani minhu to e nani ɓi adama ha nokkure nani ɓi adama ha ɗi ngoni to e nani ɓi adama ɗon dimboni sai ɗi dogga rawandu sai dogga nyiwa sai dogga amma nda cufel bo ɗon ha yimɓe man ɓe ɗon mofti magel hunata amma ɗiya bo ko ngaye fu nani soñño goɗɗo goto sai dogga dilla wa hadha min lutfillahi tabaraka wa ta'ala ɗo ɗon nder hoyere nde Allah waɗani tagle muɗum hadhihi al-jur'atu wal jasaratu allati fi al-ashya'i al-haqirati law ja'alaha fi hadhihi al-ashya'i al-qawiyyati la adarrat bin nasi bal ahlakathum fi muddatin qalilatin cusal ngal Allah hokki cufu hokki mbubu to cusal ngal to Allah ɓilino ngal dow rawandu ɓilingal dow nyiwa to da wala ɓi adama wurata hani ngoni pat ngam kanji nani waɗi shembiɗɗi to ha yimɓe mofti fu ɗi ngara ɗi mbara yimɓe man ɗi kalkaɓe to kanjum sai Allah haɗiɗi sai waɗaɗi ɗi kanji kulol ɗi ɗakkatako yimɓe kono bo wala ko mbawata wargo sai Allah hokki kon cusɗugo kon ngare kon gonda be yimɓe man kon ɓiloto dow maɓɓe to ni law kana al-asadu yatajasaru ala al-insani kama yatajasaru alayhi zubabu da toni rawandu ladde ndu wawayno cusɗa dow ɓi adama wato bano mbubu cusɗirta yetto ɓi adama no ha o woni fu be no o woni fu to wal ba'udu be cufu no warta yettoro dow ɓi adama to ni rawandu ladde yettortono ɓi adama lamatan nasu kullanda yimɓe hon maydi sakkuma rawandu kan ay kusel on ñamdu to heɓi yettoto ɓi adama kana ha wari fa sai waɗa ka mbargo yimɓe ɗon ñamata to ni walakin min lutfihi tabaraka wa ta'ala ngam hoyende Allah ja'ala al-khawfa fil qawiyyi shembinga man so warani ga kulol wa ja'ala al-jara'ata fil da'ifi so wadi cusal bo ha lafungel alladhi la yadurru ahadan gel torata koma e mbubu ngam hodi dow maɗa na wala ko waɗanta goɗɗo cufu ngam hodi dow goɗɗo ko ngel ngati ma wala ngel fota ngel timmina goɗɗo to ni wa zubabu idza waqa alayka yunangisu alayka hayataka wa anta fi baytika aw bustanika aw fi ayi mahallin yunangisu alayka hayataka wal ba'udu kadhalika ma haqarati hadhihi al-ashya'i wa dafiha wa aiziha fa kayfa tatajarra'u ala Allah tabaraka wa ta'ala ma shiddati iqabihi wa ma fi jahannam min al-aqarib wal hayati allati izayatuha da'imatun to daru shufel no ngel famɗiri ni to ngel wari ngel tawima ha gonɗa ha sare ma ko ngel nasti gurdam maɗa ko suudu maɗa ko ngesa maɗa ko to ngel tawma ni sai ngel ngel ɓillanma ngel gatinma ɗo medira ngel ɗo a heɓata tappa ngel barangel bo sai ngel dogga fayin neɓata seɗɗa ngel warta ngel wara ngel gata goɗɗo ay bo no ngel famɗiri nden bo wala ko ngel wawata waɗango ɓi adama non cufel non mbubu ɗi pat ɗum hawtade bo ay fa yawnago magel be lafere magel be tampere magel to kadi ni cufel laafungel tampungel ayi ngel wari ngel ɓillani gurdam maɗa ngel he'anima haaje ma fu dabare ma fu no gatta ko keɓa mbarangel mbargo ngel ma an kam giɗɗa keɓa no gatta ngel keɓa ngel wata ngel acca ɓillugo ma ngel pamari amma ngel ɓillanima to en noye an bo garata cusɗa mbiya an bo a fe'anto joma taguɗo ma yangadaji o mari ɗi be ko taskani jahannama mako boole
jehe e boole fu laati ɗum ayi bo torra majum bo ka dumi kama to goɗɗo nasta hiite Allah reenu to kala hunde torrore hallunde pat oɗon wondi be mare kala kalluɗum pat wala kalluɗum ɗum wondai kala ko torrata ɓi adama fu ɗum nyawu ɗum hunde wonde torrore marde toke ɗum pat sai Allah hawta ɗum nder jahannama to kana andi Allah o jahannama nge o mari e an bo ko cusɗintama an ɓi adama har mbi'a way amma a fe'anto Allah taguɗo ma wa kullu man yukhalifu amra Allah tabaraka wa ta'ala wa yarruka ma amarahu Allah bihi ka annahu mutajasirun ala hadha al-azab ash-shadid kala wato luto umrore Allah fu o acca ko Allah umri mo to o nandi bano cusɗo e dow yangada shatoka ka Allah tagi kalluka ka o ɗo wi'a wala ko ɗume kanko yawo nastaka wa huwa yunangisuhu burgusun aw ba'udun aw zubabun yukaddiru alayhi ayatahu alhali shufel ko jenga zamboyel mana irin burmbudi ɗo mi wiyata burgusu to burgusu mana burmbudi kanjum woni jenga zamboji ko shufel ko bubel kañum tan sai wara wonnanamo gurdam mako haɗamo weddare jotta goɗɗo suudu mako ɗon mari gato to wari o jooɗe o walake dow leeso mako ha wiyata waɗantako gato ma watta ngel gatanamo ɗo o ummo o dara ngel feere o hefta feere bo o heftata ngel ma sai ngel loro ngel sorno ngel majja sai to waɗi bo o ɗato ngel wara ngel gata da ngel peetel ni ngel wari ngel heƴanimo ngel torrimo ngel ɓillani gurdam mako to fali alam o anda annahu la yudiqu shay'an min azabillahi tabaraka wa ta'ala ɓi adama ko o wala hakkilo o anda fa wala bawowo ƴeftugo yangada Allah yangada shufu yangada ngato ma saldorimo ƴeftugo sakko yangada Allah wal ashya'u ma haqaratiha lam tamna'il masalu min an yakuna waqi'an mawqi'ahu to kujeji ɗi no ɗi jawnori ni amma fiigo baldol to waɗama lam tamna'il masalu kam baldol ngol haɗayi ɗi laato ngol ɗon jooɗi jonde magol kangol baldol mana to ɗi firama baldol asenen kanum baldol jottugol haaje ndeni ɗi pamari nden bo ɗi keƴani ɓi adama qur'anu nde bo ɗe ɗon jangina ɓi adama no hani o wona e no hani o wurda e no hani o laato to nden kam ase hundeyel no ngel famɗiri fo to ngel wolwama o daro o de'ita o taskito o ndara ɗum woni hikima Allah noddata iri makon to oɗon holla goɗɗo bano ɗo man ni oɗon holla ɗum wato shufu no famɗiri ni wawan he'ana ɓi adama haɗamo welde ha gurdam mako mbubu wawai he'anamo haɗamo welde ngato wawai he'amo haɗamo welde to ndeni ɗiɗi mbawai ɗi kaɗamo welde e nden kam e noye kanko bo to o cusɗani jomi ko taguɗo mo jomi ko na iri yangada yangitimo huna na nden o handi be waka to jomirawo ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu ya ono yimɓe balndol fiyama nanengol o wi innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walaw ijtama'u lahu o ande ɓenɗon wato labbiɗi ndewoton ɗi mbawata ɗi taga ko da bubel gotel bubel ni ɗi tagata alhali bubi bo sai Allah tan andi kerol bubi ha duniya ɗo ko ɗi pat ɗi kawti labbi duniya ɗi fu ɗi kawta mbawta ɗi bangina bubel gotel hakkude maji hadha fi gayati ma yakunu min albara'ati ɗo kanjum woni kempe wato fasaha qur'anu wadaraba masalan li ibadati al-awsani sai jomirawo fi ballol e rewki labbi bo to goɗɗo ɗo rewa ko luuti Allah ko ɗum ɗume ko wiyete lawru ko luuti Allah tan mani goɗɗo ɗo rewa ko luuti Allah ni to lawru mako goɗɗo yimɓe on lawru muɗum goɗɗo ginnaji on lawru mum goɗɗo nange on lawru mum goɗɗo lewru on lawru mum goɗɗo hiite goɗɗo ndiyam ko moye fu be ko rewata to ko rewi ɗum hanjum wiyete lawru mako Allah wi masaluhum ka masalil ankabuti o fi misalu maɓɓe o wi misalu maɓɓe ba cancanɗo itta kasal baytan cancanɗo wara waɗa suudu muɗum to waɗi suudu ndu hendu ma wawi ñayta ndu ko kolel goɗɗo waɗi ko leggel ko ɗume a wawi cankita suudu cancanɗo to ni kanjuma Allah o wi wa inna awhana albuyuti la baytul ankabuti laafun nder cuuɗi fu wala bana suudu cancanɗo ndu haɗata cancanɗo nango jangol ndu haɗata ɗum nango nange ndu haɗata cancanɗo
ndiyam fiya ɗum, haɗata bo cancan ɗo ɗum nasata bo sorno nder maru wala, sai wara sanya to sanyi sai hota sera sai yaha to ton woni. Amma ha suudu ɗo kandu cancan ɗo ma wawata wara nasta nder maru wona nder maru ba yimɓe ta cuuɗi muɗum gona nder maji. to ni wa darbul masali bi hadhihi al-ashya'i wa qafil kutubil munazzalati qabla al-qur'ani, fiyuki baldol e irin ɗi bo na e qur'an tan ɗum woni, kala defte ɗe Allah jippini pat Allah ɗo waɗa balɗe iri ɗi hidde ko qur'an man waɗa. kana al-ma'munu ala minbarihi fa waqa alayhi zubabu fadaradahu wa waqa alayhi miraran fadaradahu wa lam yaqdir lahu ala shay'in fa arsala ila abi huzailin alimin fil madinati yas'aluhu mal hikmatu fi khalqi Allah hadhihi al-ashya'a qala lahu khalaqa Allah hadhihi al-ashya'a izlalan lil jababirati amsalika wa innal malaka al-jabbara إذا ملك كيف وإن الملك الجبار إذا جلس على كرسيه يقع الذباب على غائده ويقع عليه ولا يقدر أن يرده. قال له صدقت لهذا خلقه الله تبارك وتعالى. ودي لام دو أنه بيته جبار كيجو مانا دندرو كالو دو ترو يمبي وبيرمبي أو مامونو تورون دو منبر ماكو مانا ورون دو نمي كارغا مانا دو كرو الله ماكو تو سين بوبو واري وميدي بوبو مان وفارتي بوبو sai bubu lorti o lori o farti ɗum o rellino o wada be bubu acca wargo ɗo ma kanko bo o farta ko ceftu ɗum ha mako o mawɗo oɗon wonɓe les mako ɗon joddi be mako, nden bubu wari ɗon ɓillani mo to sai o lillata fago e Abu Huzaili goɗɗo modi bo zamanuru mako gonɗo ha nder wuro ngon oɗo ƴama ɗum way ɗume woni hikima kam ko waɗi Allah kam tagima irin mbubon kon kam. Allah sai modi bo wiyata mo Allah tagi kukon jawni konkon ngam yawna on onon ƴaggiɓe, onon yi'oɓe ko'e muɗum on wayna en on ƴaggiɓe. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا النار. سبحان ربك رب العزة